jam gena waali fini wiyete men nder Njeslaare nogas go Duujal junɗiɗe nogas joyi ina hawri e nogas tati saftorandu ujunere e temen nayi capannay e jeegom fergo konngudi dabɓi hoɗɓe rewɓe kecce keewɗe ɓurtude faaroji kelagol kumbugol kaylitgol gite nandi kinaade e rewɓe ko ɗe kecce rewɓe ngoni ko neɗɗo heewi toñirde noon goɗɗo ko yanango musaani Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob yo jam ñallu ñallen e nder heen